won bi dobe bur sikki ko be la fa da rendre compte monsieur amadou samba kanen abdou karim salen mamad talen farbo ngomen wado be rendre compte nen on ji ko waddo ko min non won ko jimi wadde halde habib timbo ko militant première heure kala mo anda min bodo andi habib timbo eden gandi wana basal nan lumbi politique habib timbo eden gandi pinal mum habib timbo eden gandi mbako mum habib timbo nangani président de la république eden bada lancer appel en tant que daranibe APR do e der région mo matam département mo kanel arrondissement mo horkojere amin biya président de la république so nati fouta yo aro wada visiter odo hôtel odo hôtel amin jidi président fawa hen yitere mum président anda won jagganbe mo en jogi postoji kono won jogibe ngaluji mumen en jagganimo e développement sénégal dum non habib biya habib timbo ya jogoro jam amin biya président makissal khalif mal habib timbo amin gandi hakkunuma habib timbo wana hande ko hakkunuma yabu timbo wonno hande kadi dum do ari yantien so yamu ko maire émergent bodu sikki dum don eden bawi hande wadde confirmer hande ne badden visiter odo hotel dum non bandirabe min beltima minen arnobe do tawtarede be min biya monsieur le maire allah jaram a jaram ya jogoro jam en djabi en sel sa wala ma do wajibe mi ko conseil départemental matin réunion wala matam awa dañ hur ko en batti do fof kal leader gum rod dem bankani en batima gum rod hunare do en batima yimi jahno ko ha matam ha kadel pourquoi pas ngarem do son ngadri may koy men tan gal ma jaja wobbe ñembanet gal foru lo jaddo donc mi mi halim bari an ko an nelte an wadar gérer dina programme uji la balle dans ton camp ci da fo non ci sa wax en calmini bandirabe tawtrabe do fof Allah watta hunde par hasard ay enen fof gor fo ummi ko nokku mum en ngari en kawri do gor be fo kadi kanyum addi do hore mum e welere mum fitan mum arde jawde monsieur le maire sa yi kadi enen fof en diri en ngari en kawri do hay gor men nantundirane goddon tintundirane goddon ko kanko waddi non ko neddo mojjo gandanda ko jogi ho fof e ko woni ho fof daran dum jojjin dum les nangi hore mum ko neddo tan kanyume himbe be fof possible himbe kam baba fodde kono sa fondi hore ma himbe tan dum fotan enen kadi daribi dobe fof ko fierté kanko hande monsieur le maire enen wombe dobe Allah wadi mo zone hokki mo jawdi o ari o naate politique no Hussein ba wirni o naatirane politique pour yidde wirde yom armée de dañe ko semme do semankoɓe kañum e koye mumen jalti volontaire mbiyen jahani ƴewo e maire mbaɗo développer semme ɓe jeehi ɓe gadduyim o wimi waɗani politique guila président Macky Sall en woni premier ministre ene wiyamo ar takkosaram kala ko jinmi wadde taw eɗen mbadde o wi kanko ɗum waɗanimo intéressé bamakko wiyamo ar naɗo o wi waɗanimo intéressé kono noon no semme sohlinde o wi kala ko wawno dañde e ko yiide o woppat o ara o wonde e semankoɓe noon ɗum addinimo arde o woni maire kadi ko woni maire ko semankoɓe nimsirani ɗum enen fof eɗen gandi diwan men no sifori goto men fof jeeya ko commune mo jeeɗa hay goɗɗon goto men fof kadi en andi commune mum ko ligga toon e ko ligga mbiɗo wawi darade ɗo mbiɗo wiya ko waɗi ɗo e nder semme ho mi sikkani taw maire gonɗo ɗo e diwan hen waɗi ɗum maire uji fof noon ko sehlaɓam maire uji fof ko yaadiɓam maire fof ko wondiɓam kono neɗɗo haalda tan ko Allah holko woni holko addini wiide noon hay goto jiyani e nder conseil municipal conseil ji en joɓe hay goto enen fof eɗen ɗo woto fof ne jogui commune mum kanko waɗat ɗum commune ko lewru maayi conseil fof ne wodu heɓata wiyete conseil ala jobdi ala heɓa